diine ma fedde heblo sukaɓe africa takkusan yoni to wuliége to melga to wompu to jareɓe to kadiela zacharia to waali to barkewi to magama to fomo guileyta to zareyka to mbuta to sillewola to sabara to wulloram ko to helabire to ɓoggela ceeli ko on takkusan juula ha e nder galle mamadela dukure ha to galle malala hamadel gouro to lik seba goggole ko taali ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie ko talata hande o Mohamed Ould Abdel Aziz mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi o nodda yeeso ñawoɓe to leydi Sénégal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas koni hitande mayne nde hollirama tigui ujunnaji ɗiɗi e temedde jeetati capanɗe jeegom e jeegom neɗɗo ko wasi pittali men hakkude accident ji e cumuji ndara leydi hen to leydi Mali fama nuddidadiɓe e hewɓe to nokku to falde jee to falde mofti ha to wiyete jeene foof no jaame kisal artiri hakkude pelle ceɓɓitiɗe e ɓe noon a wiyeteɓe dozo en to leydi Tchad ma en kaala jaltugol aduna Idrissa Déby etunu hoorejo leydi ndi canoɗo happiyade pelle ceɓɓitiɗe to rewo leydi ndi ko hen wasi fittadu makko kabaruji men joolam jaɓeri ma en jaaha to Pakistan ha to dowlaci teddude Amérique bisimilla moon e ketki hotondirte joni joni jañoɗen ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safaruji fina tawa ceerno jibisi komo Allah luɓiri gandal hande jaadindo gandanawal e ɓalawal kala ceerno jibisi kolla baɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa ceerno jibisi ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirollo omo safra wodduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darottaki kala ceerno jibisi ne yawrana ustoraɓe goragu jippiɓe e leeso eɓe mani mumen moƴƴani walla joguiɓe mani setta kala omo safra jomumen ha jiito koye men hano hannirta ni ceerno jibisi ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a mimiɗen leɗɗe fodde sappo e tati rafi coomide e ɓandu maɗa ina jalta ha laaɓa hano hannirta ni fannu goɗɗo so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde sappo e jeenayi rafin yaltayma ha laaɓa ceerno jibisi kollaɓɗo reedu malaɗo woni ceerno jibisi so yananama ka miskinallah ala halisa a miskinallah omo safruma Allah ɓolo taw hay mbuɗa yoɓani so wona taw noon ko wodduɓe rafiji ɗiɗi woni on mo hoore mo wenciti ha haɓɓa walla janowo bargal ko ɓe woni ɓe o safrirta Allah ɓolo ceerno jibisi so tawi aɗa sohli ƴewgal so tawi aɗa acci inde maɗa inde nene maɗa so yurnani mama cikkata mataw ko nder ɓernde ma o hoɗi walla mataw wol kalanɗomo alhaali maɗa saabu ala ko heddata haydara ceerno jibisi ene wiya dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to base makko tawateɗe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to legal bitegal ne tetta sara jeere ne tetta numéro makko ko goto ko 47 22 80 84 ko kañum kadi woni numéro makko WhatsApp omo jogui base makko kadi ene tawe e nder leydi Mali to ñooro leydi Mali woni toon ko miñi ko laaɓade golle ɗe ene wiya Samba Sy numéro muɗum on ko 00 223 92 22 94 71 ceerno jibisi ne wiya dendagal kilini mum kala garo yo tinno yo addor nokku to waɗiri ayeji mum e safaruji mum omo andina kiline makko kadi lewru korka du dartinani golle ɗe koko jokki ɗum noon mbadden dando faade e ceerno jibisi mo Allah luɓiri hande gandal hano hannirta ni bela mi hirnana bela yoro mi joftay bela ayo bela yoro mi dani bela ayo bela mi dañi bela koɓatake ummorade e docteur Djibiso le grand guérisseur
docteur Djibiso ko witti yanke ledde safri yanke safruji fina tawa docteur Djibiso kollabdo reedu maladu woni docteur Djibiso ene safra rafiji kewdi di jida cirol omo safra kiste fibrom dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe ha wonduɓe ellaji ɗin dewani lawol kala docteur Djibiso ene safra worɓe fiɗaɓe ustoraɓe goragu omo safra wonduɓe asmo tension diabète keceje e koyɗe musoje kala docteur Djibiso ene andina dendagal kilineɓe mum waha tintinone Mauritaniaɓe wonde base makko keso mo uddinoto maqama e oɗo saha joni base o iggini ɗum o nawti ɗum to Bakel ha lewru korka ndumaya mawa artude leydi Mauritanie ha no hannirta ni on base ñalawma hande o mbiɗen tawe to Bakel e leggal bitegal aslem sara boulangerie moɓe mbiyata Bakhoore so tawi a ari a yettima boulangerie Bakhoore kala mon namdeɗa holtoni cabinet docteur Djibiso le grand guérisseur ma holle le grand guérisseur docteur Djibiso ene andina dendagal clinique makko base makko ha joni heddi to Dakar base makko kadi nan to kidira ñalawma hande o non ha wona balle omo tawe to base makko keso tawateɗo to Bakel le grand guérisseur docteur Djibiso ene andina yimɓe kadi so ɓooyi to ummima to Bakel fati kidira heddoro base Bakel o ko musidɗo makko almudo makko miñi ko biteɗo makki ɓam ko laaɓaɗo golle bawɗo gadduɗo leɗɗe le grand guérisseur docteur Djibiso ne andina dendagal clinique mum kala jiɗɗo ɗo ko ɓuri labde mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 85 72 47 walla mbaɗa numéro makko WhatsApp ko 00 223 70 85 72 47 docteur Djibiso ene wi on safroyade ɓuri safroyede docteur Mamadou Ban ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa docteur Mamadou Ban ko safriyanke safaruji fina tawa kumpitiɗo golle mum nunduɗo laaɓaɗo golle ɗe malaɗo woni docteur Mamadou Ban Mahmoudou Ban ina safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra kiste fibrom dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe ɓe darotake wonduɓe ellaji musuji e ellaji ɗi ndewani lawol kala omo safra wonduɓe diabète tension asthme hémorroïde jaltowo e natowo kala docteur Mamadou Ban ne safra wonduɓe keceji musoje e keyɗe musoje wonduɓe ɓandu ƴakkoru e koyɗe guloje kala e ɓandu wuloru omo safra jomumen ha jiito koye mumen ha no hannirtini docteur Mamadou Ban ko neɗɗo hande mo Allah luɓiri gandal niwiɗo laaɓaɗo golle mum tawateɗo ñalawma hande o e nder wuuro men wiitengo Asde Balla to Asde Balla noon o holli tigui ma wonɗon ha nde ɗo yontere timmude hande maya so yontere nde mayi noon ma o gummoɗon o fatat leydi Mauritanie docteur Mouhamadou Ban noon kala jiɗɗo ɗo ko ɓuri ɗon labde mbatta ko numéro makko téléphone numéro makko WhatsApp ko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 35 77 353 48 10 mbiɗen 77 353 48 10 ko woni numéro makko leydi Sénégal kañum kadi woni WhatsApp makko so tawi noon koto leydi Mauritanie kala jiɗɗo heɓdemo mbatta ko 00 222 ko indicatif leydi Mauritanie mbaɗa 49 58 01 05 docteur Mamadou Ban komo Allah luɓiri hande gandal ɗum nan mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone talata nogasa lewru setto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goho kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal to ko sehil men miñi men saydou abouba eɗen ciftina bandiraɓe tan yo gandu jogoto jayde radio e télé kala wawata jogade ɗum ko communiqué ji e publicité ji ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe tan yo tinno yo mbattu hakkillaji mbawa kadi munje ko fate banggue publicité ji e to banggue ko publicité ji e to banggue ko ɗum jogoto jayde de ɗum no kabaruji men e ɗemgal pular hono mbiruɗen gardi ɗi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗorɗen jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aadi e gollidiɓe mum ɓe kolliri kikiɗe hanki o wonde nder jokli leydi Mauritanie kala ko 1,6 e yimɓe joyo tumanoɓe ya taw gondani e mboros coronavirus ko ɓena kolkisa e nder holkiso he noon 13 e nder mabɓe e nder holkiso he noon 13 tawama ko fiɗaɓe mboros o e nder ɓe cellano ɓe 16 mo kepti cellal mumen ha no hannirta ni neɗɗo goto hawri hen ladiala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen altine hanki o e tijaji Mauritanie naɓe tawateɓe to leydi Tunisie to Tunis lamorgo leydi Tunisie mbaɗi moɓodiral mum woni sitting mumen to yesso ambassade leydi Mauritanie toon to Tunis kamɓe saabi on ngal moɓodiral noon ko yidde hollirde mette mabɓe kay e namdade ko fate arriére ji mabɓe woni tigui koɓe ndewata laamu ngu ko heddi to banggue bourse mabɓe nde laamu ngu wawata nildeɓe ko ɓuuri yawde e yaccade ko leydi Mauritanie ha joni juge d'instruction kalfinaɗo ko fati e dossier duuɓi sappo ɗi Mohamed Ould Abdoul Aziz ardino leydi ndi ko fati e mbuñaari e tumaɓe dirkude koppereje bordilgol ngalu leydi ndi on juge noon weeɗi convocation altine hanki o weeɗi convocation Mohamed Ould Abdoul Aziz mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi e nder convocation he noon winda hen ko talata hande o subaka o foti notitade to suudu ñawirde to Nouakchott to Nouakchott Sara Media jande Sara Media noon holliri wonde dendagal ɓeɗon ɓe tumaɓe juuɗe mumen ne moddi e ɗiɗon koppereje kala ñalawma hande o convocat tan ko Mohamed Ould Abdoul Aziz gonnoɗo hoorejo leydi ndi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi woni ministre des affaires étrangères biteɗo biteɗo hono Ismaïla Ould Cheikh Ahmed altine hanki o joddima en audience e ambassadeur joɗaniɗo leydi Espagne e nder leydi Mauritanie hono biteɗo Jesus Santos Aguado ɓe jewtidi ko heewi noon toɓɓe kewɗe ɓe jewtidi ko fati kay e jokkodiral moƴƴal hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi ɓe jeewi kadi toɓɓe ɗe ɓe mbaɗi wadde kay pour ñastade galle cehilagal hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi ɓe jewtidi toɓɓe kewɗe kadi ko fati e fayida ɓamtoje e leyɗele ɗe ha joni kabaruji men e ɗemgal pular kanko ambassadeur mo leydi Espagne o caggal ɗum o wawi joddade kadi ministre leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati e cellal aade ko leydi Mauritanie ha joni société téléphone mobile biteɗo Matel tawateɗo nder leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde e oɗo saaha joni 4G ene tawe nder Nouadhibou lobbudu yurmede caggal nde Nouakchott lamorgo leydi ndi hemno 4G mum ha timmi e oɗo saaha joni 4G Matel 4G ne tawe tigui e nder Nouadhibou lobbudu yurmede ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen police halfinaɓe ndenka e kisala wuuro Nouakchott lamorgo leydi ndi subaka hande law ɓe mbawi neldude policier ji kewɗi no fewi yonɓe no fewi e wellaji mumen en jogiti ha teddi kay e nder yesso palais de justice woni suudu ñawirdu ndu Nouakchott ɗum noon ko ngel kam no jaam e kisalla dejiri toon ko fati kay e ñawore jaɓɓade ñawore oɗon mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi biteɗo Mohamed Ould Abdoul Aziz tumaɗo ko fati e mbuñari kewdi no fewi dendagal booli kadi taw ko booli paadi to palais de justice ɗo ɗin booli kala kewɗe majji mbarama uddama e subaka hande o hollirama kadi police o wawi sarde toon sagde toon yimɓe arnoɓe tawa kadi ko yimɓe arnoɓe wonduɓe Mohamed Ould Abdoul Aziz yinnoɓe waddemo soutenir wadde sitting men ɓen carama cakama taw police o haaɗiɓe yettade tribunal o ha joni ko leydi Mauritanie kaduɗen talata hande o bateau taw ko bateau transport Algérie naɓe ummiɓe to leydi Algérie yettima ɗo e Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie bateau o ɗon ko bateau waɗi inauguré ligne kesso taw ko uddita lawol kesol udditagol lawol majje kalɗe hakkude leydi Mauritanie e leydi Algérie ko fati e transport jeeyguji woni bateau ji e mbadde transport e nder leydi hakkude leyɗele ɗiɗi oɗon bateau noon baɗɗo inauguré baɗɗo inauguré ngoɗon lawol bateau innira ko wiyete ko Ahmed Ganas ko noon bateau o wiyete bateau onon ne jolni fodde ujunere conteneur ɗina conteneur ji fof woni hen ko matériel de construction woni gueɗe mahirteɗe gueɗe quincaillerie ko ɗum tawete hen fayi ko ɗo e Nouakchott lamorgo leydi ndi siftinde on noon guila hitande 2018 faade oɗo saaha joni laamu leyɗele ɗiɗi ne daari dole mumen ponno uddidde kay laabi peewal e laabi ɓamtare ha laabi commerce hakkude ɗe ɗon leyɗele ɗiɗi woni leydi Mauritanie hakkude mum
e leydi Algérie kabaruji men e demgal pulaara sen wonto leydi Mauritanie koto Sénégal paadena ñande jamma aletta ene weta altine bendudo ko bietenodo Birahima Sidi bunnodo lollide en bida ko goski mum tawa ene wara tigi ne wedda yeso hodande mudum yimbe non tawi tigi taskama tigi gagnande kewde taw ko labbe kewde o yuwa ko dum yobi fitanu makko e odo saha joni non do ngoji joji nana uddite hen belen ande kay holko sabi be fitanu makko odo saha joni non commissariat central uddi commissariat central mo Saint Louis to wala to udditi hen do ngoji jaajino fewi ko to Thiès paden police halfinabe habade ko fati e droko e bodde daynoje e ndara fande Thiès kala be koliri tigi wonde be mbadi nangande mawde ne fewi be tebima fode temedde capande nay kilo droko mo hinde chanvre en yem dum non be tawi dum ko do sareta goto ko saret puccu e odo saha joni be jehi ha to galle jom on saret be tawi ton kadi drok goddo ene suuda e ndara moteur lana ndiyama e ndara godona wuro witengo Thiès holirama non jom drogo ko dogdo so yite taw los ngoji jaaji nana mbada e makko ha joni ko leydi Sénégal keddoden rapport observation jayne witen observation wonde rapport mum be koliri tigi wonde caggal be gollodire sapeur pompier be bawi hebde o rapport ko fati kay e yimbe wasbe pital men der hitande 2020 woni hitande mayde dendagal yimbe wasbe pital men taw ko accident ji yobi pital men walla taw ko cumuji ben wasbe pital men accident ji cumuji hitande 2020 de hollirama tigi kambe fof ko be ujunnaji didi kambe fof ko be ujunnaji didi temedde jeetati capande jeegomo en jeegomo neddo wasbe pital men hakkunde cumu e accident ji lawol dum hollirama non be du feyi par rapport hitande 2019 sabu hitande 2019 de dendagal wasnobe pital men accident ji auto lawol e accident wondo e cumuji kala ko ujunere temedidi e yimbe tato gonno ha joni kabruji men demgal pular sen lutima to Thiès yimbe jeetato nangama taw kadi be nanga ko yimbadi enquête kay ko fati e odona dépôt taw ko dépôt jeenodo matériel médical kala node no wujja kambe yetata nangabe non e odo saha joni be tuba tiko juude mabbe moddude e ngudona jangu on dépôt non helano ko nyande alal sappo jeeta lewru avril hitande ujunnaji didi en no gasi goto ngonden to Thiès aseta to Thiès no mawdo wibe o non tebama mo yare duubi sappo jeedidi on nanga tigi ko dow lawol umade Thiès faade Mbour ko dow ngola lawol o nanga yimbe jeetata wonbe nangama e odo saha joni non dendangal fedde wibe nde kala tumabe kanymen gujji odon dépôt kambe kala be tebama e odo saha joni be beninama yeso parquet be padi nyaawore mabbe ha joni ko leydi Sénégal keddoden Abdoulaye Diouf Sarr ko jagodo leydi ndi kalfinado ko fati celal ade kanko e gollidibe makko be bayine subaka hande o communiqué ko fati kay walla be conférence mabbe ko fati e bulletin de santé mo leydi Sénégal ko fati e moroso covid sappo jeenayi be koliri do nyalawma hawde en waktuji no gasne cakkiti ko temedde jeenayi sappo gone do kolkisa endara holkiso henon hen sappo jotama e jaati ko fidabe moros covid sappo jeenayi betama bangue pourcentage holli nder temedere kala hen goto piccal capande jeegom e joyi woni 1,65% ko fidabe mboroso e nder be cellana be kadi sappo e nder be ana sappo wondube rafio hen jeddi ko contact CV woni memodirnobe wondube rafio jeetato heddibe ko ka communautaire e nder be cellana be capande jeegom e go kepti cellal men ha no hanirtini parti galleji men sappo jeedi non tampi sanne ma ballite to bangi foflango e wene taweto hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fana leydi Sénégal non nyalawma ha to gengi faade hande yimbe nayo mbasi pital men taw ko mboroso yobi pitali men leydi Sénégal non ko mboroso naati ndi faade do saha joni e be jaare capatere jeere ujunere temedde jeetere capatere jeegom neddo fidabe mboroso e nder be non hen capatere jeetere ujunere temedde jeegom kepti cellal men ha no hanirti ni ujunere capande jeeno e jo kawrino e la jalla e nyalawma hande o hedde juude saforobe ko temedere e capande nayo neddo teska tigi e do saha joni mboros covid sappo jeene ne yatira baawo no fewi den nyaagwal tan de Allah biltatabe halaba e dona mboroso covid sappo jeene ha joni kabruji men demgal plateau leydi Sénégal ha joni Macky Sall hoorejo leydi ndi o holliri sunare makko mawde no fewi ndi ala no fodi caggal kay nde wonani ustugol nando makko sehil makko Idrissa Déby Itno gonnodo hoorejo leydi Tchad basdo fittado mudum taw kadi koy guerre to yano hartiyade be don pelle rebelen yinnobe dergide lam makko don tidi ko borni tini makko kanko Idrissa Déby Itno o jole werla makko kay o yi ha ton to rebele ngoni e pellindira ko ton tigi o fidano ko den fidande non ko den gagnande yobi fittado makko Macky Sall holliri en sunare mum mawde no fewi o duwonima dendangal besngu Tchad kala o holliri kadi ne don ustare ko sunare mawde no fewi sabu Idrissa Déby Itno o wadi mo hommage kadi e darne makko dari e hareji makko jamma e nyalawmo no jam duumido artiri e ndera falde Sahel kala ha joni kabruji men demgal pulaara to leydi Mali e ndera nyande
ñalɗi woni sappo e goo sappo e ɗiɗi sappo e tati e sappo e avril 2021 hitande gonɗen nde e nduɗo lewru ɗo gonɗen teskanoma tigui garmi garaji musde waɗino e nder hakkude ɓeɗon wiyeteɓe dozo en e pelle seɓitiɓe taweteɗe e nder ɗiɗo commune aji to commune mo Soyi e nder ɗeɗo guure ko wayno Negu e to wayno dugguni courant e nder cercle mo mofti ha to wiyete ha to nokku to wiyete e nder commune biteɗo Femayel ɗum noon e ɗeɗo guure wiyeteɗe Mari Bougou ene tawe e nder cercle mo Diene oɗon ɗiɗo garmi garaji mus noon yimɓe hewɓe mbasino hen pittali men bila laamu holliri oɗo saaha joni ko fodde yimɓe nogas mbasi hen pittali men taw ko banggue ɗiɗi kala woni banggue dozo en to banggue pelle ceɓitiɗi kala ɓe kolli ɗon e oɗo saaha joni laamu leydi Mali ɓe hinde fama woni forces armées malienne ɓe neldama toon renfort ha heewi no jaam duumiɗo artirtona beele kadi ɓeɗon wiyeteɓe humanitaire addoɓe balle men guila e safaruji ne mbawa fabade jayaɓe hen saabu ko yeewoɗo saaha joni hullirama fodde ujunere neɗɗo dogui galleji men dogui koɗe ɗumen latima ko moltu en kadi haydara nawrani ne poti cohlude e guura e oɗo saaha joni noon ko ɗum saabi laamu leydi Mali neldi toon forces armées malienne beele kay no jaam duumiɗo no artiri toon ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeeyata ha to wiyete Korofina ñande jamma aset ine wiyata aleta ɓennuɗo o sappo e jeetati lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas gonɗen to Korofila to wiyete to legal bitegal badar to wiyete Babiya Bougou e nder commune amo Bamako hollirama tigui ko boucher goto tokoso woni boucher suka tokoso kañum tigui yooɓi mo duuɓi kañum tigui yooɓi fittandu sehil mum e sa kay lulal wonno hakkude mabɓe ko ɗon tigui o ƴetti labɓe kewɗe o wawi tigui rofde e oɗon on mo yooɓi pittalu yooɓi fittalu mum o noon kanko e on noon e oɗo saaha barɗo hoore o mo ƴeewe mo jiila jiilaw cattugu no feewi o suwa taw yitede ha joni kabaruji men e demgal Pular koto leydi Mali keddoɗen ha joni leydi Mali kala e wonde caɗele to banggue caɗele faggudu leydi Mali kala e jogade caɗele ko fate kay crise ko fate kay probléme ɓeɗon wiyeteɓe pelle ceɓɓitiɗe wasde kay nden ka e kisal ngakkude toon leydi Mali kala e jogade caɗele oɗo rafi biteɗo covid sappo e jeenayyi hollirama tigui e nder jayneli leydi Mali kala ha e nder réseaux sociaux ji kala wonde kay e nder laamu transition woni laamu sabbudu ngu ministre goto e oɗo saaha joni taw ko subayo woni ministre ko lebbi jeegom faade oɗo saaha joni ko lebbi jeegom haɗani noon o soodi werlama 30 millions woni 50 millions on werla noon o rokki joom suudu makko yo welnel aduna mum ɗum noon ko haaluji mawɗi no feewi oɗo saaha joni woni e nder leydi Mali kabaruji men e demgal Pular koto leydi Tchad cakkitoɗen Idrissa Déby Itnou hoorejo leydi Tchad yalti aduna ha laaɓi ko janoɗo noon hattoyade ɓeɗon pelle ceɓɓitiɗi woni rebelle en arnoɓe ha naati nder leydi makko taw ko ummoriɓe leydi Liby to banggue rewoto ko ɗon tigui o felliti no heewade kala saaha so yejjidde kay palais présidentiel o ɓorno tini makko ƴetta fitel makko o naata nder militaire uji yaade kay taw kanko heedata yeeso wawde kay habtade ɗeɗon pelle ceɓɓitiɗe ɗen rebelle en e jena nden noon garmi gara hanki o ko hen tigui o fiɗano kural o wasi fittanu makko noon ñalawma hande o hollirama noon e oɗo saaha joni radio leydi Mali holliri radio leydi Tchad woni radio mabɓe télé mabɓe national holliri tigui tengtini kabaru o wonde o yalti aduna ɓe kolliri kadi oɗo saaha joni ko ɓiyi ko biteɗo Mohamed Idrissa Itnou ɓuuri lollide Hammata Kaka ko kañum tigui kañum wonno mawɗo garde présidentiel e oɗo saaha joni ko kañum ardi leydi ndi caggal kayde comité koɓe mbiyata caggal kayde ɓe mbiya comité ɓe tafi kesso noon ndeɓe tafi comité kesso on comité noon comité mi conseil militaire kesso ɓen noon toɗɗimo yo ardu leydi ndi o lomta ba makko ha diwa oɗo saaha joni kanko Idrissa Déby Itnou noon o laaɓi leydi ndi fodde duuɓi 30 ko ɓoyani ko leydi ndi yano sungoji résultat ji ɗi jaltino hollirino wonde kanko heeɓi polgu e nder temedere kala o heeɓino hen jeeɗiɗi piccal 34 woni 79,32% ko oɗon Idrissa Déby Itnou yalti aduna e oɗo saaha joni musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno komin tonga noon kabaruji men e demgal Pular ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogum jogo on